bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon hande ko ñalawma aljuma hawri ko sappo lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓuuri mawnir ko toon to États-Unis ɗum noon ma en jaaton to New York hono kanko juge marchand en wayno hande o fawe Donald Trump fawe muɗum ñawore ɗum noon ko gueɗe tawnoɗo kanko ɗum ko toñƴo guille ñawoji lewru septembre ɓennude hande toon to Washington kadi ma en ciftor kadi hono ñalawma hanki hono kanko ancien président Jimmy Carter ɗum noon woni ñalawma ko cakkitiɗo wonde président walla yimɓe araɓe waynademo adama ko ubbede habruji men international ma en jaaton to Venezuela seeɗa ƴeewen kadi hono kanko cuɓaɗo kesso yo ardu kadi leydi Venezuela ɗum noon ko manda makko tataɓo hono kanko Maduro ko hande wonno cérémonie makko ƴeewen kadi holko haalete tan ko fati hakkude makko ɓe jeenoɓe opposition e habruji men international e cakkitortoɗen ko toon to Jowol goto e jaydiyankoɓe meɗen Fuutangue Diaw to yeehi to nodda pilgol mawɗo wuuro Jowol ɗum noon ma en ƴeew kadi heɗade reportage makko kanko Fuutangue Diaw ko ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara détailluji muɗum joni joni musidɗo moon Amadou Touré haalta e moon ma en gartu joni joni so tawi Allah jaaɓi Senegal, ha Portugal, ha Cameroon, Afrique, Amérique. On ne peut que bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare siftinɗen d' abord ko cumu gongu toon to Californie nene continue hande oɗo saaha joni wono kanko gouverneur mo Californie ene wayno moon ɓeydi doole ko fati en holno nguɗo cumu haɓirte en goni kadi koye ankidde oɗo saaha joni sibabu ndiyam mankugol pour surtout ɓeɗo wonɓe son pompier ci ndiyam ɗe poti ko hutorade pour ko fati habde cumu ngu ko wawi wonde fof cumu ngu ene wayno bonni galleji kewɗi oɗo saaha joni ko hiisa kongu bonni tan ko fati e galleji gonnoɗi toon toon e diwan Los Angeles nena abboyo ken won temdere e capanɗe 6 milliards dollar habruji men hande toon ko fati weeye toon to Ohio ɗum noon ko wonande wonɓe diwanuji ɗiɗo en tuggi en jiyana Kentucky ha Ohio wonande kam nokkuji ɗe gonɗen ɗi e kadi ɗum fof kadi ko États-Unis fof ko noon wayi ene wayno koye ɓuuɓol koye neige hiira kadi e ñalawma e tuggi tan 11h ñalawma aljuma ɗum noon ha yetti oɗo saaha joni ɗo kalten ɗo neige o fuɗɗima ustade kono noon e wayno ɓuuɓol joni woni ko -5 degré wona oɗo saaha joni ɗum noon ko ñalawma hande jamma hande aljuma e hawnaki kadi ɓuuɓol ngol ma continuer noon ha ɗo e ñalawmaji goroji ɗi donc en ñande samedi hawnaki température ma won hakkude 0 degré e -6 degré ñande dimanche ma won hakkude 3 degré e -3 degré ñande altine ma woni hakkude 0 degré e -11 degré ñande talata ma ɓeydu jangde no fewi ɗum noon ko -7 degré ha -14 degré ñande alarba ma won hakkude -5 degré e -11 degré donc ene wayno kongu leyki fuɗɗo artude seeɗa ñande alhamis garo 16 lewru janvier balɗe garoje ɗe kam nangue ma yalta kam tuggi tan samedi janggo ha yettani ma aljuma hay sinde ko ɓuuɓol ne heewi bowal ngal ɗum woni donc ko fama ko wawi wonde fof ene wayno ko neige o e diwanuji ɗiɗo kam ene wayno fuɗɗima tallade joni fuɗɗima dartade ko hande ne yimɓeɓe ne ndentine tan ko pour kondirgol otoji hawnaki laabi ɗi tata sibu neige telliɗo so yante neige gonnoɗo toon no hen sibabu lamɗam wodani hen hawnaki otoji ne mbawi tatade hen habruji men toon to New York e tunnadi kadi ko CNN report hono kanko juge marchand ɗum noon ko ñaawo gardinoɗo ene gueɗɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump mo takkuno toon sibabu nde won business aji o hutorino pour walla business aji makko o hutorima ɗum e yebde won sukaɓe rewɓe yo takka wonde mumen ɗum noon e wayno ko kanko juge marchand o wino komo fawa Donald Trump ñawore guila woteji ɗi ɓennani kono ko Donald Trump ñaguino wi wonde ko sibabu ne gañi wotoji yo ɗal ha woteji ɗi ɓenna ɗum waɗi donc ñande sappo nduɗo lewru ko ɗum noon hande o ƴeftuno calendrier makko kono e wayno ɗum ko hay ɗum kadi Donald Trump waɗino appel pour sonde cour suprême beele tawde kañum hoore mum ko kañum suɓa o yewon président ɗum ɗon beele kono hanki kamɓe cour suprême ɗum noon ko yimɓe joya mabɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump ñawore ala fof feere nde wawi wadde ha ñawore nde wasa fawede makko
ɗum noon siftinɗon tan ko juge ji ɗiɗi taw ko conservateur uji hono kanko Jean Rabot gardiɗo cour suprême e kanko kadi juge Amy en wayno ko kamɓe janti e juge tati libéral en ɗum noon ko pour wonde en jogo majorité pour wiide wonde ko Donald Trump il faut ko ñaare ko wawi wonde fof noon kanko juge o nde en wayno ko Donald Trump arani New York kono ɓe mbaddi koko mbiyete conférence virtuelle Donald Trump tan woni galle muɗum toon to Florida e nder konguɗi ɗi haalno haade makko kanko juge o haalde wayno ko Donald Trump fuɗɗima kadi wiide wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko complot contre muɗum kala ko waɗete hen ko fenade laamu e gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ene rewa makko ɗiɗo duuɓi foof ko wawi wonde fof ene woni caggal muɗum kanko juge marchand o wi wonde ko oɗo arrangement mo waɗata ɗo henna wona pour Donald Trump ɗum noon ko respect netanade hono bureau gardigu leydi États-Unis e wiide makko kanko juge marchand donc wawi wonde fof ko teskite tan e wayno ko jugement walla ñawore fawede makko kanko Donald Trump firti ko pour yimɓe paama tan ala ko fawa makko yo yoɓ hay kulol goto o ala oɗo sa joni wiide wonde ko mawo soke walla gueɗe mbaɗe noon kene fawi makko ko sibabude o tawama ko coupable kono noon ko ene wayno ko inde nde tan wiide wonde ko ñawore fawa e makko kanko hoore makko ko coupable ɗum noon ko felon ɗum ko hunde nde ganduɗa ko titre mo moƴƴani wonande gardiɗo leydi États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde ñawore nde fawa e makko hono kanko juge marchand o wi ɗum noon ko maw rokku kadi chance hono avocat ji makko kanko Donald Trump wadde appel siftinde on tan ko avocat ji makko kanko Donald Trump oɗo dumude fof kaala noon mbi wonde ko sibabu e nder lewru septembre hono kamɓe cour suprême ɓe kaalino ɓe mbi wonde ko won gueɗe kewɗe kanko Donald Trump enen mo takka ɗum surtout ñawoje makko gila e woteji ha e gueɗe mbaɗe noon ko ɗum noon ko hunde nde ganduɗa o fotani fawe ɗum noon sibu ko président ɗum noon waɗi ɗum ko en tant que président ɗum noon ko ene wayno ko ɗum kamɓe avocat ji ɓe kalata kono noon ene tugnade hande CNN ko siftinde wonde ko Donald Trump ñawa toon to New York ko gueɗe ɗe ganduɗa bannoɗo gila hitande ujunnaji 2016 walla ko adi ɗum e ɗum noon kadi ene wayno ko ala foof ñawoje walla cour suprême ko yamirno e septembre o ko wawi ɗeɗo gueɗe bannoɗo ko adi hitande ujunnaji 2016 hande toon de siftinton tan ko ñalawma hanki donc yiyama toon han tan tuwaci noon kamɓe ancien président ji e président mo États-Unis fof kamɓe fof ɓe ndendi toon donc ene wayno gorol gadanol ngol yiyama hono kanko président Joe Biden e joom suudu makko kanko vice présidente Kamala Harris e joom galle makko eɓe goni yeeso caggal ɗum ene woni caggal mabɓe yiyama hono kanko Donald Trump ɗum noon président cuɓaɗo question ardo leydi États-Unis fuɗɗade nogas lewru janvier ene wonde joom suudu makko yiyama kadi hono ancien président Barack Obama yiyama kadi hono ancien président George Bush ene wonde joom suudu mum yiyama kadi hono ancien président Bill Clinton ene wonde joom suudu muɗum caggal mabɓe kadi yiyama hono ancien vice président Al Gore no woni caggal mabɓe donc hohoɓe hewɓe jiyama toon donc o teskita tan ene wayno ko ɓeɗo président ji fof ko ɓuuri yiyede teskite tan ko kanko Donald Trump wawi haaldude tan ko Barack Obama heddi ɓe fof ene wayno kono tikkere woni hakkude mabɓe ni ɗum ɗo kadi ko hunde kadi hawnaki ma wodde yirude ɗum ko symbole moƴƴo wonande kanko Donald Trump est ce que mo jogori omo anni jogade jokkodiral moƴƴal hakkude makko e ancien président ji keddiɗi ɗum noon ko ɗum waɗi hono kanko président Joe Biden e nder entretien kadi mo wadda o haali haala kewɗe surtout en o haali hen o wi wonde ko so tawi kanko hoore makko so yeddinomo candidat omo ɗaminno kanko hoore makko a hawde hono Donald Trump kono noon ko ɓuuri namdede oɗo saha joni koko fate enne gueɗe ɗe ganduɗa pour wonde yimɓe hewɓe ganduɗa kanko Donald Trump en ɗamina so tawi o ari mo portu ɗumen plante ma walla mawo nanggu ɗumen ni ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa lundinoɓe gila yimɓe taw ko républicain ji walla ko ancien républicain ji walla ha même taw ko démocrate en lundinoɓe ɗum waɗi kanko Joe Biden o wi wonde komo woni koye ƴewde ɗo e balɗe garoje so tawi wonde ko ha hande mo faami e Donald Trump ne jogui signe walla ne holli wonde ko ene jogui anniya kala mo ganduɗa lundinoɗo ɗum e laamu makko kanko Donald Trump mo waɗa peeje fof beele mo nangga joomum walla mo tampin ɗum nden oɗon saaha kanko président Joe Biden mo waɗa ko wiyete jaafugol mo mbiyata préemptive noon firti wonde ko so tawi kanko hoore makko waɗi oɗon pardon kanko président Joe Biden ɓeɗon hankkadi hay darala ko wawi memde ɗum caggal makko donc ene huula hen oɗo saha joni hono kanko Lisa Cheney ene wayno ko ɓi ancien vice président Cheney e kañum hoore mum kadi ko neɗɗo lundiɗo Trump no fewi
kañum woɗum kadi yenom ko neɗɗo supporter on Kamala Harris ene jeeya hen kadi hono kanko Kissinger on kadi ene wayno ancien représentant jeeya toon to Illinois ɓeɗo fof ko yimɓe seeɗa e yimɓe hewɓe ganduɗa enne kako lundiɓe Donald Trump kono Donald Trump ene holli wonde ko so tawi ari ma tampin ɓeɗon e nder entretien hen kadi hono kanko président Joe Biden wi wonde ko Donald Trump ene foti janngude no feewi ko fati Jimmy Carter holko wonno jikku muɗum Jimmy Carter ko neɗɗo jam yamo neɗɗo pamɗikiniɗo gueɗe aduna donc wi so tawi Donald Trump wawino janngude ɗum ɗon hawnaki ɗum ɗon ma wallu ɗum e nder laamu muɗum donc toujours hande kanko président Joe Biden nder kadi konguɗi haade makko e nder entretien o ko haali kadi wi wonde ko ene wayno komo ɗamini wadde discours makko cakkitto ñande 15 lewru janvier ɗum noon ko toon to Oval Office ɗum noon ko à partir de 20 heures oɗon discours kadi ko waynade lignol Amérique pour wonde temps mo waɗi kanko hoore makko e laamu siftinɗon toon kanko président Joe Biden o laami tan ko duuɓi 4 kono noon ene wayno waɗi kene ɓuuri 50 hitande e politique ɗum noon ko guila e wonde sénateur ha wonde représentant ha wonde vice président ha wonde président kanko président Joe Biden noon ene wayno oɗo saha joni o yaara ko duuɓi 62 ɗum noon e wayno kadi ko lomtotomo président élu Donald Trump. Kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. Habaruji men international cakkitorɗen guitorɗen ko toon to Venezuela ɗum noon ko États-Unis oɗo ñalawma hande 10 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi oɗo ñalawma kadi mo kanko Nicolas Maduro mo woni cérémonie pour mbiyata inauguration makko pour mandat makko tataɓo laamade leydi Venezuela kadi pour duuɓi 6 ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe dokki oɗo saha joni ɓe mbi jeenare kene abbo ko $25 million pour kala bawɗo wallude ha kanko Maduro o nanga ɗum noon e wayno koye wiide mabɓe kamɓe États-Unis Maduro kañum hoɗum jeeyama e walloɓe walla liggotoɓe bandiji cartel biyeteɗo Santos bandiji yeeyoɓe drogue e kadi jeeyaɓe pelle kewɗe ɗe ganduɗa taw ko pelle ɗe henna ko kamɓe Venezuela laamu Venezuela ne jeeyaɓe ɗeɗon pelle ɗum noon e wayno ko ɗum woni ko gouvernement mo États-Unis haali fo ene wayno ko kanko Maduro tugnade kadi ha habaruji gomiriɗe toon to Venezuela ene wayno hannde waɗama inauguré pour wonde yo won kadi président mandat makko tataɓo ɗum noon pour duuɓi 6 artade toon to Venezuela siftinɗon tan ko hono goto e yimɓe lundinoɓe makko min biyeteɗo Mario wiyanoma nanganoma hanki kono e nder conférence mo yalti hannde o haali kanko hoore makko woni koye nokku kisɗo e oɗo saha joni kadi o haali o wi wonde ko hono biyeteɗo Edmundo Gonzales kañum hoore gonnoɗo candidat pour yo heɓde laamu toon to Venezuela ene ɗaminnoma artu toon to Venezuela kono oɗo saha joni on artani toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mario e yimɓe kadi jeunesse toon to Venezuela eɓene continue se ƴewde beele hadde hono kanko Nicolas Maduro mandat makko tataɓo huttinɗon tan ko leyɗele kewɗe Amérique latine taw États-Unis kadi wallodiri e mabɓe kañum koye men gullitinomo walla ndiwtino wonde ko woteji bannoɗi toon ɗi kanko Maduro ɗi wuyo gagni ɗi wonde woteji ɗi jaari no poti yaarude donc pour mabɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele Amérique latine e wiide mabɓe kadi e ko États-Unis teskiti wi wonde ko woteji ɗi ko gujjaɗi e kadi ko fof ko kanko Maduro mani pellini habaruji men international cakkitoɗen ko jokkodirde e Fuutanke Diaw gonanɗe en toon to Jowol ɗum noon notiyade kadi noddango tawede hono pilgol mawɗo wuuro Jowol ɗum noon Fuutanke Diaw bisimilla ma. Jowol Saare 10 lewru janvier hitande 2025 piilungal Farba Hamme Baba Diak tuggi ñalawma hande ha ñalawma ɓawo janggo Mamoudou Moyne Diak ko goto e ɓiɓɓe galle o ina artanen e ñalawma hande o. Assalamu aleykum bandiraɓe on calminama goto fof inde yettode haalde hono programme mo ganduɗa hoore ma gonɗen hande e radio Jowol piilgol hono Farba Jowol Farba Hamme Baba walla Farba Hamme mo Samba Demba Amadou en puɗɗorima hunde nde bisimillahi rahmani rahim eɗen ñaagui Allah ne gortirten ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin dendagal hoɓe caggal ne gari guila hanki jamma nadde wuuro ngo funnague ɓe hirnague rewo e worgo ummiɓe to banggue Sénégal e banggue Mauritanie caggal nde mawɓe leydi foof ndendi ɗon woni leñol jagɓe e leñol welanaɓe e leñol turenaɓe e leñol sosoɓe e leñol sisiɓe mawɓe leydi mbi foof ndenti ɗon e galle he joom wuuro Jowol jogorɗo fiilede lefol Farba Jowol ngol en gudditiri ɗum caggal weddande haala ardiɓe ɓe tawede radio télé fulɓe international e radio Jowol Saare kadi wawi kadi jangguede hen khatmu Qur'an mo ganduɗa hoore ma
tawi janggum ko Abdoulaye Wele fandare hen duwade e kanko kadi jogorade lefol ngol kadi e dow jaam e cellal e donc ɗeɗo gueɗe mbawi wadde hande oɗo subaka jamma hande ko hirdenalankoɓe so en pini janggo sanga waktu sappo ha totanma waktu sappo e tati subaka ko ñaaƴo dimadi e ararayi leƴƴi joyyi jowol ummorade tulel tabalde ha dingiral pilugal so yeehi ha takkusan tottanma futuro ko ñaaƴo rewɓe wadɓe cosaan jamma janggo ko jamma gundaɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare musidɗo moon Fuutangue Diaw ɗo e nder wuuro Jowol leegal Abdallah e nder galle Farba Hamme Baba Diak. Fuutangue Diaw a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min joggon noon hande aljuma 10 lewru janvier hitande ujunnaji 2025 ɗum noon ha janggo kadi ma en gartu e habaruji moɗon e ɗemgal musidɗo mon Amadou haldanemo en mbawino kadi wallodirde Fuutangue Diaw joɗaniɗen hande toon to Jowol pour waɗande on oɗo journal e ɗemgal Pulaar yen mbaali jaam ha janggo on jarama.